bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on duwanama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum tawa hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko aljuma balɗe 5 e lewru korse hitande ujunaje 2020 roɓindo mon jaydeji ɗi arti gam to gande on koɗi piri ɗi pirtiɗi cariɗi cakti e nde ɗo ñalande jaydeji ɗiɗi haaɗi pottiti ɗi garti e nde ɗo ñalande mawde nde ganduɗa nde hen tigui duuɓi temedere ɗi maître Abdoulaye Wade dañi nden mawninteno nden ɗon ñalande e wiide jayde le soleil pluie d'hommage lors de la cérémonie de centenaire du pape de Sopi Wade les éloges atum hina wayno tigi dey bang yo bang hina wayno mbo kala ari addi seede mum e o mo galaɗa ka woni Abdoulaye Wade gondoɗo ɗo hoorejo lesdi Sénégal tawa noon liggeyaji mum mantiniɗi isi noon gandal mum e labde mum reedu e yidde lesdi Sénégal ɗum taki de mbo kala addi hen seede mawɗo ɗum noon e nder konngol ngol ganduɗa omo ganduɗa kam woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye yekkatigol de yetti omo ganduɗa kam woni Abdoulaye Wade esi noon holliti hombo woni Abdoulaye Wade esi no wayno kam on Bassirou Diomaye Diakhar Faye wi ko Abdoulaye Wade de ko duɗal mawgal ngal ganduɗa kala keyniɗo lesdi hombo hen wawi rew gam ekko jangga janggita ko ganduɗa ko de ɗum tigui Abdoulaye Wade waɗi omo ganduɗa kam tigui ñippi landa politique biyeteɗo PDS e nden ɗon ñalande ɓiyum biyeteɗo Sindiély Wade kamne dey addi seede mawɗo mo ganduɗa de abbanimo e baay mum e si holleri tigui tigui hono on gando jogorno lesdi Sénégal e si noon hono yirri Sénégal e si hono yirri ɓesgu mum e wiide jayde le soleil ha joni e on ɗon alhaali mo ganduɗa de ken tigui o mo ganduɗa ka woni Abdoulaye Wade mawninteno de dañi duuɓi temedere Rewmi Quotidien wi centenaire du pape du Sopi Diomaye chante Wade pour Tansé Sonko hina wayno de e ngal ɗon pottital de hina wayno horejo lesdi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye de yimi moƴƴere o mo ganduɗa ka woni Abdoulaye Wade gondoɗo ɗo horejo lesdi Sénégal tawa noon kam tigui darni parti biyeteɗo Sopi e si noon e nder jayde Rewmi Quotidien ha joni hina wayno o mo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de waɗi malle ɗe gandanɗa de e ɓarni hombo ɗi abbane e Sonko e yiide jayde Rewmi Quotidien nder jayde Rewmi Quotidien ha joni Bassirou Diomaye Diakhar Faye wi ko maître Wade est un homme de combat jamais de rancune hina wayno de Bassirou Diomaye Diakhar Faye wi ko o mo ganduɗa de ko Abdoulaye Wade ko kaɓatenoɗo wondo e si noon ko liggotoɗo wondo e si noon kam de joganta ko bone hay goto ha joni jayde ɓesdi hen il est un homme de pouvoir jamais prisonnier du pouvoir jayde ɓesdi hen ko Abdoulaye Wade de ko ganduɗo laamu e si noon laamu tampinani ɗum e wiide jayde Rewmi Quotidien jayde La Tribune windi ko hommage officiel vibrant du président Bassirou Diomaye Faye Abdoulaye Wade appartient au patrimoine de la nation hina wayno tigui de e nden ɗon ñalande nde duuɓi temedere mawninteno faade e gondoɗo ɗo hoorejo lesdi Sénégal tawa inde mum ko maître Abdoulaye Wade de jayde La Tribune wi ko on Abdoulaye Wade de ko foof en ndenti ɗum e si noon ko ɓiɗɗo gendiji gondoɗo e nder Sénégal ha taki noon horsinama mawninama e si noon weeɗama fodde mum e wiide jayde La Tribune jayde ɓesdi hen un modèle de patience et de constance politique hina wayno de kam on Abdoulaye Wade de ko muñowo wondo e si ko bawɗo fat saabu noon ɗo ɗo rewi hina muusi hina ɓooyi e si hatta yettima e heynade lesdi Sénégal noon tigui jayde nde ɓesdiri hen l'adversaire d'un jour n'est pas un ennemi hina wayno de hay si tari ko poɗotirtinoɗo laamu e nder Sénégal de kam ƴewrani ɓeɓe foɗotiratno añɓe ɗum ha taki jayde nde ɓesdi hen ko primauté de la nation et du continent sans refus du misérabilisme hina wayno de jayde nde wi ko Abdoulaye Wade de heyninno ko lesdi Sénégal e si noon Afrique e si yurminta ko ɗo tolni kala e wiide jayde La Tribune jayde le parlement de arti e tigui tigui omo ganduɗa ka woni hande keyniɗo suudu sarɗiji woni assemblée nationale ina wayno jayde nde windi ko entre l'UPA et l'Union africaine Sonko plaide pour une meilleure synergie hina wayno de e goomu mo ganduɗa de kambo rentini ɓeɓe ganduɗa kamen keyni
cuuɗi carɗiji gonɗi e Afrique wiide yo ɗi ndentuɗi gona gooti tawa noon faadi mumen e si abbadi mumen e yiide mumen de tawa ko ɗum gotum ɗum noon ɓesdat doole ɗe ganduɗa de ko suudu sarɗiji wondu e Afrique kala ma waw hen rewno hanirta ni sabo Diagne nde windi ko il suggère de moderniser les mécanismes de fonctionnement de l'Union parlementaire africaine afin de lui permettre de jouer un rôle plus influent dans la définition des grandes orientations politiques et institutionnelles de l'Afrique. Non tigi Diagne nde addiri ɗum e ɗerewol mum addanol. Siko en payi ko yowati e politique de Diagne nde le point info windi ko Moussa Balla Fofana quitte Pastef et affirme hina wayno de o mo ganduɗa ka woni Moussa Balla Fofana de yalti e lande politique biyeteɗo Pastef kam noon jaaɓi hanti yalte e nder on parti ɓesdi hen. Un patriote ne démissionne jamais de la patrie hina wayno de kam wi ko kala mo ganduɗa haɗa yiiɗi lesdi ma haɗa yiiɗi gendima de a hofata juuɗe ma a yaltata e nder on ɗon gendi a daroto gam ligganademo no hannirta ni e wiide Diagne nde. Le point info Diagne nde ɓesdi hen rupture assumée avec Pastef. Moussa Balla Fofana annonce sa démission du parti et revendique une décision prise en toute liberté. Kam Moussa Balla Fofana wi noon hay goto wawa ɗum tongu, hay goto wawa ɗum reen, hay goto jiya ɗum ha taki noon kam yalti e on ɗon lande Pastef. Tawa noon ko waɗi ko homo ɗum andi e si noon caggal de miiji kam tigui de homo foti liggano lesdi Sénégal. Kam Moussa Balla Fofana wi ko tout en assumant pleinement mon soutien dans le gouvernement formé par le président Bassirou Diomaye Faye. Kam de wi homo heddi e nder laamu Sénégal gam ligganade lesdi Sénégal caggal de o mo ganduɗa kam woni hoorejo lesdi Sénégal hooli ɗum woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa tigi ɗum e on ɗon gouvernement ɗum taki de kam tigi e nder on ɗon gouvernement heddoto e wiide Diagne nde le point info. Diagne nde l'évidence de windi e ɗerewol mum adunol ko dette publique le Sénégal relance les négociations avec le FMI ina wayno tigi de e ñamande nde Sénégal rondi de ɗum taki lesdi ndi mandi fuɗɗito laydu e goomu aduna joguiɗo koppareje woni FMI de gam ɓe ƴeewa hono ɓe liggotto saabu noon wotko ganduɗa de heeɓe ɗum mbaɗatno e si noon ɗum dartinoma e jamanuji ha taki noon Diagne nde évidence wi yonti Sénégal e FMI ɓe liggodo gam tigi kala ko gandanɗa hina hen fawi ɗum wawa yotte e wiide Diagne nde l'évidence. Non tigi Diagne nde Wolf Grand Place gonɗiniri ɗum saabu windi ko au lendemain du remaniement le FMI à Dakar pour une mission importante ce 15 juin ina wayno siko en jottima e balɗe sappo e joyi e lewru korse ndu no gonɗen woni 15 juin de FMI woni goomu aduna joguiɗo kopparejo de mambo arɗo e Dakaru ɗum noon caggal de gouvernement keso o waklita Ousmane Sonko riwa horejo jagorɓe goɗɗo tega e si noon woɗɓe ɓe ganduɗa heɓe jogui jagorɓe ɓe naati e gouvernement he ɗum noon tigui Diagne nde windiri ɗum e ɗerewol mum adunol. Gasnirten roɓe ɗo Diagne ndeji men hande de ko kewi ko toon to légal point e sabo hina wayno de Diagne nde windi ko un ouvrier survit miraculeusement à une chute du 8e étage hina wayno de wot mo ganduɗa hombo liggotono e mahadi toon to légal point e immi jeetati to windi e étage yani e lesdi e si noon hina wayno Allah musali ɗum ha hawrane e laƴal. Diagne nde ɓisdi hen en pleine chute M Salimou s'est accroché à une corde avant d'être secouru par les pompiers hina wayno kam on mo ganduɗa ombo immi e dow étage heɓori yan e lesdi de ko okki ɗum wone hina hen jilla e ɓoggol ngol ganduɗa de hen loggino ha ɓe ganduɗa kamen goni dadiɓe wiyeteɓe sapeur pompier de ɓe gari ɓe balli ɗum taki de hawrane e laƴal e wiide Diagne nde la libération. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko Diagne ndeji ɗi dawi ɗi bindi hande. On jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue e hirnangue rewa o worgo tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.